bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Piindi TV caggal nde jettuɗen Allah en juule rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam aadi bila aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi en piɓino aadi e ñalawma men ɗunnuɗo wonde ñalawma hannde o ma en gartu e yewtere men gande ɓaleje walla gande jarale e jafo ɗum gande jarale e yaadude hen e mawɗo Abou Sy mo ganduɗa hoorema en natti wadde mo présenté kanko kadi Allah hokki en farten kadi artidde makko tabarakallah machallah kono yewtere men hannde ene waɗi ɗo tongoto kono haade men arde e ɗo yewtere nde tongoto ɗo ko alay saago dokken mo kanko mawɗo Abou Sy konngol o salmidire bandiraɓe Abbas Seydi Sarr moƴƴere Allah e ma yo jaam salmini mi salmitimama mi juurimama mi ñaganimama Allah moƴƴere mi salmini dendagal bandiraɓe machallah tengti kadi yeto gumminoɗen to ɓoyan to toñanoɗami to to fulɓiro to mabɓe e to toroɓe to wuuri toroɓe to eɗen calmina ɗon hono Zulgarnayni en wiye Jules Souleymane machallah so moƴƴere Allah e makko ken muttunoɓe inde makko ñanden kono mo jeeya yimɓe tedduɓe jaɓɓinoɓe meɗen machallah ko wona ɗum ko sen tacci maayo en jeeyi ha banggue Fouta e Toro Fouta e Belleldi eɗen gara ha ɗo Demet ɗo ndo calminen ɗon ɓesgu ceerno Lamine Jiggo machallah taccen payen Halayɓe fof koye Halayɓe jeeya kadi calminen toon hono moƴƴo Hamme Sinthiou malaɗo Malaguel Abdourahim Dia koye makko ndewneten dendagal calminali men yo yettinan men Halayɓe yettinan men Foutankoɓe alhamdulillah eɗen mbiyaɓe jaam ñalle mabɓe jaam hiire mabɓe bisimilla maɗa e yewtere nde no mbirunoɗen ni eɗen garta hen inchallahu taala kono noon mawɗo Abou Allah jarama kadi a weltanama en beltanima Halayɓe par ce que Halayɓe naaɓe enen gandi keeɓe yeeɓiyankoɓe men no feewi keeɓe hettiyankoɓe men kadi no feewi ɗum noon kamɓe kala tugandema e galle ceerno Lamine Djigo ha ɗo gandanɗa hoorema vraiment dendagal hohoɓe diine to mbawi wonde e nder on ɗon diwan foof en calminimaɓe en jarimaɓe kono noon ko noon mbatten e nder Fouta o foof par ce que enen gandi ɓesgul men nen e caggal leydi ndi aussi kamɓene kala enen calminaɓe enen jarnaɓe hande noon yewtere men ko heeride saabu ndo mbaynotoɗen e yewtere men ɓennude en kaalen tigui rigui hande garten ke ko nden ɗon fedde nde ganduɗa hoorema ɓe inniri koye mabɓe ko les frères musulmans ko adi foof jiɗɗen ko enen jogui namde kono namde ko mataw en mbaɗa par étape kono d' abord jiɗɗen andude holko woni frère musulman e holko addi frère musulman mawɗo Abou Sy Abbas moƴƴere Allah e maɗa yo jaam salmini ko ardi foof en ciftini yimɓeɓe tan koye tarik gonɗen tigui en mbino diine l'islam ene waɗi ñooke ene waɗi pelle ha heewi ñooke e pelle nder micciyankagal nder piɓle ɗum noon ma won temedde e temedde walla ujunere e ujunere fedde ko jibina caggal yonta nelaɗo sa sallam faade yonta meɗen o hannde caggal ndu Mouhammad sa sallam ko temedde pelle ɗi jiida jiyanɗe ɗi jiida pandale ɗum ko caggal Mouhammad sa sallam ko wiyete pelle ko e dille noon ɗum faami Allahu akbar firti ko so eɗen kaala gurdam hen fedde kala ko cimtol mum e dartol mum kalaten tigi wona wiide ene sembina ɗum walla ene wurono goɗɗo o mo garɗen e mum fof kadi ko tartol mum kalaten mbiɗa ko wiyete ɓe mbiyeteno e frère musulman so ɓe mbi ihwanal muslimin wa wiye musidal juulɓe kamɓe fandare mabɓe ko ardi fof fedde nde ko nde dillere e fedde ɓurde mawnude e pelle kala cosanoɗe e yonta meɗen oɗo hay ko wiyete ko comme par exemple sunnisten walla woɓɓe pelle goɗɗe tan ɗe ganduɗa hoorema ina ɗum en waɗi salafisme ene sunnisme en joni wiide kamɓe ɓe goɗɗodirani konde fedde salafiyankore sunniyankore kono nde jiiɗa e salafiyal wahabiya e gueɗe goɗɗe ɗe hay so nde ƴoga e mum miijoji d' accord frère musulman ji ihwanul muslimina musidal julɓe ko dillere ɓurde mawnude e dille fedde ɓurde mawnude e yuɓɓude e pelle ñiiɓiɗe e yonte meɗen oɗo woni nde noddata ko ruttanade deftere Allah nde ñawrude ɗum e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e mati ko adi ɗum ko adi ndeɓe nodde nden ɗon mata wona hen nder hen gonnoɗen aha ko nder hen wona kono yontaji en waɗi ko wiyete waylo saaha foof wooda ko yolbi wooda ko ŋeeri wooda ɗo fuura walla wooda ɗum no ko ɗum addata certugol jiyanɗe walla goto fof wiya ene nodda e nder ɗum ɗo ɗum e nder ɗum woni ɗo ruttanade jamiroje Allah e gueɗe taw kadi koye dendagal gueɗe gurdam kadi ende daari e darde kayre fedde nde yidde faddade ko wiyete ala diina yankagal woni ko wiyete laïcité
e yonta makko kanko o yontida e yonta makko ene wayno koye yonta mo gandanɗa hoorema koye révolution wona kadi koye ko wiyete micciyankagal aduna o ene filñiti ene suppiti e haɓade kadi ne ha laygol miijoji ala diine yankagal ngal wasa saktade e nder leyɗele arabeɓe ɗum ɗo ene jeeya ko sosi fedde nde ko ɗum ɗo woni fandare majje e darnude gendi diine wadde somi faami frère musulman kamɓe ko fedde ganduɗoma ala ko ummi ɗum so wona dartanade walla haɓanade ko kala ko jiidani e l'islam mbiɗen ko siinude ñawoje Allah ɗe deftere ñawoje Allah e sunna nelaɗo o e dow gurda e nder e dendagal dow lowe gurdam neɗɗankagal fof kamɓe ko neɗɗo o fotani wurde so wona diine l'islam sharia muɗum e ɗum ɗo muɗum ko ɗum ɗo woni koɓe poɗonto joni hol cosɗo fedde nde cosɗo fedde o wiyete ko ceerno Hassan Albana Hassan Albana o jibina ko hedde 1996 o rutti e joomi ko ujunere 1906 o rutti e joomi ko ujunere temedde jeenayi e capanɗe nayi e jeenayi 1949 to wuure ene wiye Mahmoudiya ko gooto e wuure Égypte gonɗe sara dande maayo sara gotel en gurdam ma Égypte o ko to hedde toon o jibina jangde makko o fuɗɗi nadde jangde makko ko nder galle mabɓe nder galle mabɓe ko galle diine l'islam yankoɓe kadi galle o gurdam galle o e needi galle o e nder diine l'islam battini e makko kanko Hassan Albana battini e makko e nder gurdam makko kala no didorno yantude ɗon caggal ɗom noon ko ɗon ɓe puɗɗi janngude aɗani joguinoɗen ko yimɓe janngoɓe ɗo hen ha ɓoye ɓe gummoɗo ɓe paata e duuɗe mawɗe duuɗe école aji ɓiɓɓe seere men ko noon pana so jomum ni ɓi ceer tan heewi aɗata janngude koye galle mumen o janggi hen ha juuri noon o faate ɗeɗon duuɗe ko wiyete duuɗe duuɗe laamuyankoje o naatoye duɗal laamuyankewal o jokkoy toon jangde makko o fuɗɗi noon heɓoyde noon o jokkoye darde makko to wiyete darul ulum ɗum ɗo ene to bil qahira darul ulum bil qahira darul ulum ko way kono galle jangde gande ni galle gande e nde to kay to keer o jokkoy toon jangde makko ko ɗon kadi o yaltiri jangde hedde ujunere e temedde jeenayi e nogas e jeeɗiɗi 1927 ko nden kadi o gayni jalde sa ƴeewi joni jibinaɗo 1906 1927 gayni jangde muɗum no fori duuɓi presque 20 ans koye nder nden hitande kadi ko ɗon o toɗɗa janguinowo to wuuro Ismaïlia wuuro ene wiye wuuro Ismaïlia o toɗɗa toon janguinowo e nder duuɗe lese lese école primaire o watti janguinde ɗon duuɗe lese lese puɗɗorde ɗe o watti janguinde ɗon ko ɗon kadi o naatani naatgol ko wiyete noddandu ko ngu ko ceerno o yalti koye duuɗe meɗen duuɗe lasliyankoje ɗe o naatoyi heblo makko o yalti o fuɗɗi noon nde o fettare noon mo janguina to Ismaïlia to nde o fuɗɗi noon natande ko wiyete dawal islam ko noddude yimɓe e waajade somo nodda noon omo waajo o yahata koye nokkuji jarirɗe kafe so janguinoyi o gayni tan so arti o tawɗo ngal ɗo dental nan ɗo o ara o daro ɗon kadi ɗum ni woni mbaadi mabɓe kamɓe e hoorel musidɓe ɓe kewi tan ko arde yimɓe tan ɓe mbaɗani juuɗe mabɓe mbaɗa camno on mabɓe tan hono konɗo walla jalbon hono konɗo so ɓe darima tan ɓe naata e jama ɓe gara ɓe mbiya ɓe gari ko wadde daawa mais ɗo joni comme par exemple hande sa ƴeewi komi tawɗo hande aɗa ɓorni boom ɓornugal mabɓe ngal holko ɓornugal ngal holko jouat e l'islam mati ko won rôle mo jouat e l'islam walla won ma en garoy hen to banggue gurdam diinu l'islam ene jogui koltu ngu nelaɗo yamiri yimɓe yo koltir noon kadi e nder koltu mabɓe kamɓe ene namdi coftal mbaɗa tubaji jaddi ɓe mbaɗanno ɓe mbaɗa kadi ɗum koltu kakidingu eyyi taw kadi jomuno ko yo janggu e nder koltu kakidingu wawde muñji e muñande noddandu ndu e foof so en jokki ha nde wayro ɗo Ismaïlia ɗa ko ɗon fuɗɗi kadi o watti narde o watti yaade canal de Suez ko mbiyeten wendu Suez walla guccoral canal woni guccoral Suez ene wanno liggotoɓe ɗon hewɓe o naari ɗon noon o watti ligga o watti waɗi kadi waajade e nder ɗon way kono société usine tan watta ligga arde ene waajo hen o waajoro mbiyam koye ko jarirɗe kafe arabeɓe ko yimɓe rendoɓe e nokkuji kafe tan ene jara simmeji men gonɗe e ndiyam ɗi ene jewta o ara ɗo noon wona e waajade o ummi to noon o faari canal de Suez
to guccoral chaise ɗo o watti waja toon e nder ngon rendo kadi yimɓe liggotoɓe ɓe toon ko rendo mawgo wonno toon e ko yimɓe liggotoɓe ɗon canal chaise ɗum ko yimɓe liggotoɓe ɗon en liggoɗo noon hanka noon o watti wajade ɗon nden o watti wajade ɗon o dañi hen yimɓe o dañi almuɓe joni garten koye cosgol fedde nde ko fedde nde nde sosa ko caggal hitande tan andi hitande wotere o waɗi ɗon omo jangguina omo ɗumnina o woni noddiyanke o e nder lewru juko woni avril 1928 ko ɗon noon hankadi o fuɗɗi puɗɗode ko wiyete awdi fedde nde suppiti 1928 ko ɗon puɗɗode awdi fedde nde suppiti manam ko ɗon hankadi nde sosa hankadi won wiɓe kadi won konngol kadi wi koye liggotonoɓe canal cs ɓe wajornoɓe ko ɓen noddimo mbimo ceerno minen noon enen noon gurɗen ko kalifandi angelenaɓe ko armée ji mabɓe goni ɗo ko gollotoɓe mabɓe goni armée ji nden armée ɗum ɗo andi ɗum ɗo en Angleterre kamɓe ɓe naari toon guila 1888 en ko way noon ɓe ɓooyi toon e Égypte joni noon ɓe mbi gaare kaɓoɗen halfiyankoɓe arɓe ene jooɗe leyɗele meɗen mbaɗen feere mbaɗa noddandu maɗa kadi yo abboro on banggue mais ɗum est ce que nan almuɓe mabɓe foof fedde nde so en gari he mbadi mayri aɗa andi fedde jogoto koko wiyete fimde jogo kuccam jogo ko ummini ɗum ko yimɓe woɓɓe so naati hen walla kadi ne pelle goɗɗe bamboje gari naati hen waɗata politique nde waɗori politique kayre manam somi faami départ mayre haydara ala hen kon politique départ o ko wajade wonno o ari e nder ɗo joni won miijo wi won konngol wi ko liggo goto e yimɓe hettiyankoɓe makko tigui rigui rewɓe mo jaɓanɓe mo wonɓe liggotonoɓe canal siège ko ɓeeɗo ma won jeegomo mbimo kirjinimo e ummade o daro kadi e nder noddandu makko ndu o watta hen habtade ko wiyete wellitare ko o habtanoɓe wellitare libération ko kala ko halfunoɓe yimɓe Angleterre naɓe wonnoɓe toon ko anglais ji gonno toon ɓe mbaɗa feere ɓe guitta ɗumen ɗon hankadi ɓe ɗum nen yo nattinɗumen ɗum ɗo makko ɓe mbi won yaaru won konngol wi noon konngol wi noon ngol noon won o jaɓani jomumen ɓe joni e hedde hitande dirtugol makko o woni ɗon ha 1928 e dirtugol noon caggat o ummo ɗo noon hedde 1932 ceernajo o immoto hankadi ni noon toon to Ismailia faade to wiyete Caire omo yaadi e koye hoye fedde nde foof fedde nde wonnoɓe toon ɓe gonti almuɓe makko gonti hettiyankoɓe makko gonti yimɓe yiɗɓe mo o yaade mumen Caire andi to wonno ko wayata wonnoɗo Fuuta ni o ummirima toon joni o feeri o arti o fayi capital o arti joni Caire ɗo fof joni koye fedde nde ɗum ɗo koye cosi fuɗi fedde nde woni hedde ujunere wummi toon ko 1933 kamɓe musidal juulɓe nde woni fedde islam ihwanul muslimin en frère musulman ɓe naatani ko wiyete yencinde goɗe mabɓe e yaccinde gueɗe mabɓe cosi ko wiyete jayde gam saktude miijoji mabɓe journal eɓe jogo journal eɓe jogo papier ji ɗiɓe mbaɗata hankkadi kamɓe ɓe goni koye da'awa e noddandu e l'islam ɓe jaadini ɓe naatini hen kadi ko wiyete habtare wellitare ko en pamoye ɗum e nder ɗum ɗoji mabɓe e ko jogori aroyta joni hedde 1933 nden jayde nde sosama jayde nde noon kadi ne e nder nden hitande 1933 o ɓe ƴeewi cheikh biyeteɗo Muhibbuddin on suuɓa yo won gardiɗo jayde nde on jibinako hedde 1886 rutteji won ko 1969 on hecciɓe kamɓe foof kamɓe almuɓe rewnoɓe mo fof kañum hecciɓe hay ceernajo ceernajo wona 1906 oga ko sakkitimo hay gurdam jayde nde watti yaade ɓe dañi jayde ɓe mbaɗi jayndeli mabɓe eɓe cakta hen miijoji mabɓe ɓe mbaɗi jayde e bindanɗe jaltoɗe taw ko kala yontere mais e nder on ɗon fonno holko wonno darde laamu ngu walla ɓen ɓe ganduɗoma ɓe tuumanno kañumen goni halfunoɓe est ce que ɓen nan captorno walla ɓen ala ɓe cuwa nadde haare taw ɗo fof joni maɓe puɗɗo nadde haare maɓe naatoye haare sibu fedde nde maɓe naatoye haare mi faami ma laamu Égypte haaɓe mabɓe maɓe ndiwe riwede nde woni waɗede haɗede hattede wiyede on ngala ɗo hen haydara ko mon ko yahata won caɗele garoyoji hen mi anda so tawi waktu men o ma rokku meɗen kono ɗon joni hitande 1938 fedde nde natani ruboji e jertinoje o hankkadi ɓe puɗɗima noddandu fuɗɗima
won miijoji ɓe mbaɗata véhiculé e nder miijoji ɓe jaynata eɓe leyna ɗi so yeehi ha ɓoyi tan laamu jertoto hen so laamu jertima hen ƴettat kañumne mesure aji muɗum holno ummori holno faddori ɓeɗo ndeɗo fedde jibinade fedde fof so jibinama gueleñade jibina ene jogui laamu sunniyankoɓe muɗum ɓe ene mbiño less ene ndewino golle muɗum e ɗin yontaji ɗin yontaji ko yontaji sunniyankagal aɗa ara e leydi gotiri tawa gandanɗa yimɓe foof hay goto susa goɗɗon goto fof ko agent secret sa dilli tan koye ɗin laamuji e ɗin yontaji yimɓe tolnino d'accord kadi koye laamuji yontaji miija tan biɗo narina haaɓo laïcité Égypte wuuri ko laïcité e on tuma leyɗele kewɗe ko ɗum wuuri kamɓe soɓe gari eɓe giƴƴi kadi ittude salade ko wiyete yoɓe jiiɗi jogui ko wiyete yo gendi l'islam wood ko natta wonde gendi layik yo wonto gendi l'islam yo deftere ñawre yo sunna nelaɗo rewe yimɓeɓe yoɓe gartu eko wiyete salafisme ko kamɓe joni koɓe salafisien to banggue gonka kono ɓe jiida e salafiyankoɓe heddiɓe to banggue micciyankagal holko sendiɓe on fanno kamɓe ihwanul muslimin eɓe jiiɗa hen sahaji hutorade hay doole e haɓade laamuji dariɗi gam wawde ñippude laamu julɓe e ñawirde din wone salafiyankoɓe tawi to banggue Arabie Saoudite en ɓeɗon jarani ɗum jaari kañumen ko rewde e rendo ene mbajo ene jangguina ha jomum ha rendo ngo fof jaɓa wonta salafiyankoɓe taw wona haare taw wona fitin taw wona haare ene waɗi kadi salafiyankoɓe jihadiya salafiyel jihadiya mi haalin ɗo e jewte meɗen ɓennuɓe en waɗi ɗum ɗo joni noon kamɓe frère musulman en ɓe en mbi hedde 1938 fedde nde natani ruboji firti ko laamu ngu hankkadi watti sunnade e jertade e nder jaɓɓal mabɓe e gonkam mabɓe e gueɗe mabɓe kono kam en ɗum fof e wade noon jaydeji mabɓe ene continue ene jokkiyade jiɗatmi ko rogere meɗen ɗimmore aroyode aɗa andi ɗeɗo pelle diniyankoje kalten ɗe so rewino lawol so tawino tumare nde waktu mo joguiɗo naw ene yaajuno goto hen foof ene wawi juutde waɗa épisode aji kewɗi kono tawno en mbawa haaldude ko tarik fedde a wawa haalde ɗum fof lawol gotol so en mbaɗi dogue ɗiɗi raɓɓe ɗi sen mbaɗi ɗum jewtuɗiɗi jewtereɓe hay ceerno Elhadji Mamadou Ba Jowol tan mo kalɗeno en heddi ko heewi ken kalani e muɗum ene heddi ko heewi kon limtani e jagorɗe e jaale muɗum ɗe woppi e aduna ko daari e caggal muɗum kono ɗum fof e wade noon en mbaɗinimo kam jewte ɗiɗi ɓeɗon ene wawi mbaɗen hen jewte ɗiɗi jewte tati so Allah jaaɓi lamɗo jaaɓi firti ko pelle ɗe kala hen fedde sa wi ya naati e bundi muɗum alay saago mbaɗana ɗum jogonoɗa ɗum temps juuɗo ko famɗi foof taw yewtere ma ko 1 heure temps kadi mbaɗa hen jewte fodde jeegom jeeɗiɗi mbawa gaynude kono so woni tan e jewte dogue ɗiɗi dogue tati ɗum yawata gasnude ɗum ɗon haalaɓe joni noon hedde 1947 jiiɓuru fuɗɗi sattude 1947 jiiɓuru fuɗɗi sattude e dow fedde nde sibu maɓe ma yaha premier ministre biyeteɗo Nakrachi on mo ware so warama ko fedde nde takkate hankkadi taw puɗɗima jiɓodirde laamu on nde wara nde yimɓe laamu ngu agent secret ji ɗi walla service renseignement laamu Égypte on tuma wiyata ko kamɓe mbaɗi woni les frères musulmans ko fedde mabɓe nde waɗi ɗum kadi 1949 1948 ɗum on wari hedde nde par ce que hedde 1948 49 on wari joni noon laamu ngu ne seka service renseignement yaha wiya hoore kañumen neɗɗo men warnam il faut ko jofto wiyama ko service renseignement warimo laamu service renseignement mum warimo kanko Hassan Albana 1949 aɗa fami ɗo noon jiiɓuru ndu hankkadi fuɗɗoto mon mbiɗen ko 1947 ko nden jiiɓuru ndu fuɗɗoto mawnude eyyi aɗa andi so en gartu e jewre ma gaɗa ma en kaaloy hen kamɓe ko kamɓe nde ɓe puɗɗi nde ɓe gummani haare mabɓe arwanide fof ko habde Israël kamɓe coosi Hamas ko caral e nder mabɓe Hamas ko caral e nder frère musulman par ce que kamɓe coosi ɗum wadde so haare 1948 ɓe tawtorama ɓe joguima hen ballal mawgal taw ɓe puɗɗima hankkadi ne saktade eyyi aɗa andi joni so tawi en kaali joni haala dirtugol fedde nde no e jiiɓuru ndu no fuɗɗori ni kono jayndeji ɗi ne jokki hedde 1941 sen duttima caggal seeɗa 1941 nde o ari Égypte nde o ari Caire nde 1941
ɗum woni yiilirde maɓɓe arwanire mawde ɓurde mawnude yuɓɓi ɓe mbaɗino congrès to gila e ismaïlia kono e hedde 1941 ɗo ɓe ɓuri wadde yiilirde mawde nde waɗa ɗum waɗa ko ɗon e Caire ɗon e Caire ma won temedere sen belam mbiyen capital frère musulman ko Caire kay ummima to jibina ismaïlia toon dawo o fuɗɗi ari ha Caire noon ko ɗon woni ñipporde mabɓe par ce que ɗon hankkadi journaux ji ɗi jayndeji ɗi e directeur jayndeji ɗi ko toon toɗɗa ko toon jayde fuɗɗoto ko ɗo ɓe laynirta miijoji mabɓe bisimilla ok joni noon yiilirde nde nde toɗɗa nde waɗi temedere neɗɗo tawi temedere neɗɗo fof ko Hassan Albana toɗɗiɓe cheikh Hassan Albana kanko toɗɗi ɓeɗo fof kanko toɗɗi men yo gona yiilirde nde eyyi joni noon so en jawti seeɗa garaten koko wiyete e pible e miijoji mabɓe holko woni fimde mabɓe e miijoji mabɓe c'est ça fimde ikhwanal muslimin en wiyete musidal juulɓe frère musulman ji ko ñawirde mbiɗen l'islam nder kala kuccam juulɓe kadi aɓe nodda ñiɓnude gendi l'islam taw ko gendi leeri keeridi diine l'islam tan gendi ñiɓdi taw ko diine l'islam tan dogata e muɗum ɗum ene jeeya e fimde mabɓe ɓe daña leydi walla ɓe daña gendi ndi ganduɗa ma keeridi taw ko diine l'islam tan jeeyi ɗum joni noon holno ɓe keɓirta ɗum aɓe jogui ƴoyre ɓurtude aɓe jogui peeje aɓe jogui ngaalu aɓe jogui wombuɓe guila e nder leydi ha e caggal leydi simi soɓe jeehi haaɓe kaɗoyama gonka mabɓe ha natti wonde e nder Égypte e yonta Gamal Abdel Nasser e Sadat ɓe jahar hankkadi ni won leyɗele goɗɗe nan toon en mbaɗa ɓe suttonir ɗi jiidani Égypte ɓe jiida Égypte suttinaniɓe Égypte waɗani ɓe suttonir à 100% Égypte kabdiɗo mabɓe wona kamɓe mbarata Sadat d'accord Anwar Sadat ko neɗɗo mabɓe caggal nde fedde nde fecciri nde kadi ko ɗum kadi ko taari goɗɗo ma en naato hen nden hankkadi pible ɗe ɗo joni ko pible nde e dañde gendi l'islam c'est-à-dire ko alay saago leydi wooda taw ndiɗo leydi ko juulɓe tan ñawirta ko diine l'islam ñawirta ko chérial islamia ɗum ɗo ene jeeya e gueɗe mabɓe kadi haaɓo kala gendi ndi jaɓani wonde l'islam mais ɗum teddata alay saago ko hen koye pandale mbiɗen koye pible e pandale mabɓe e townude konngol Allah ngol e dow leydi ndi ene laaɓi juulɗo ko ɗum foti haɓanade kono e yonta fof saaha fof yonta fof e worɓe muɗum saaha fof e miijiyankagal muɗum saaha fof e kattanɗe muɗum joni noon gendi juulɓe ɓe jiiɗi darnude ndi e sinanirde deftere nde gendi juulɓe ne wawi wasde wonde ene wawi wasde wonde sibo gendiji hande ko dendaɗi arat ɗo tawa feccere e Égypte naɓe en mbaɗi copte en en mbaɗi yahude en mbaɗi chrétien ji en mbaɗi juulɓe kamɓe fof koɓe arabeɓe wadde sa wi ɗon ya ñawru diine l'islam laamu ngu ko laamu layik holno jogoɗo wonirde ɗo sa rutti ɗum waɗi hen sahaji kamɓe ruttiyankoɓe mabɓe ɓe walla septidiɓe e nder diine ɓe ɓeɗo mbiyatma ko yo diine l'islam o yo ɓurano on ñawre ko gonga mabɓe sibu sa wi ka juulɗo a gonɗinani so wona deftere Allah nde gonɗinɗa ko yamirore Allah e ñawore Allah gonɗinɗa ko yo konngol Allah dog e dow leydi ndi wadde so tawi a woni julɗo e nder leydi ndi fof ko julɓe en potani ƴettude ñawoje keferu leyɗele keferu walla leyɗele ɓe jiida e min diine mbiyen aɗa andi tuuɓi koɓe mbaɗi ko wiyete séparation entre l'état et l'église ɗum ɗo wiyete ko serdude diine e gendi wona banggue diine wona banggue kamɓe nde diineji naati e Europe nde ko ɗum ɓe kaɓa haaɓe dañi ɓe gari ɗum kadi e nder nde ɓe kalfi leyɗele men nde kadi ɓe ñiɓni ɗum e dow meɗen ɓe jiiɗi enen guurɗen koɓe guuri ko juulɗo noon jiɗɗo filñitade foof mo yiiɗa ñawoje mabɓe ɗe ene ñawrete wiyata ala min komi juulɗo mbeɗa jogui ñawoje kamɓe mbiyata ala ko neɗɗo o e rendo makko e yonto makko ko miiciyankagal foti ɓultade anda ko heeƴa e makko o ñawtiro ɗum hoore makko kamɓe noon mbiya ala ceeniren diine l'islam cheikh noon Hassan Albana ine laɓɓina kala eko kalɗen ɗo henne ko o wi al islam ko ibadatun wa qiyadatun wa dinun wa dawlatun wa ruhaniyatun wa amalun wa salatun wa jihadun wa hukmun wa mushafun wa sayfun la yanfakku
wahidun min haulai anil akhar ɗo joni ma fam o wi islam ko dewe ɗum dewalal qiyadatun woni ɗowgol walla ɗowo kattanɗo e diine e gendi ruhani woni wonkiyankagal woni wonkire gendi e gollal e juulu e wadde jihad ñawrude ñawore e deftere nde e silama jogo silama ɗiɗo limti ɗi o wi la yanfakku wahidun min haulai anil akhar hay hen gotel soɓɓittako e gongel ngel ɗeɗo gueɗe poof so leydi ñiiɓi so diine ene yiiɗi ene foti darade so gendi julɓe ene foti wonde ɗeɗo hay gotel fotani moƴƴe ngakkude wadde sum famille sa woni frère musulman alay sago tumɗaɗi ɗo aha mo addoy kadi no goɗɗum ene jeeya e ndereru mabɓe e korsa mabɓe gila nde fedde nde sosande kamɓe e ihwanul muslimin en ko yonde yajtu kala dillere ko yonde yaccu ha dillere mabɓe nde wonta dillere aduna yankore fedde aduna yankore natto wonde san fedde nan ɗo hande woni Égypte o woni wuro woto walla woni leydi ala ko yonde wonoy fedde aduna yankore te ɓe dañi ɗum alhamdulillah ɓe dañi ɗum ene famɗi leyɗele ɗe ɓe ngala par ce que aduna aha ene famɗi ɗo ɓe ngala hay nder Europe eɓe jogui toon des banques taw koɗo kamɓe gérat ɗum ala fof koɓe ngala ma en garoy e jewte men goɗɗe so Allah jaaɓi leyɗele ɗe ɓe jokkodiri nde jiiɓuru ndu mawni nde gila woldeji mabɓe en puɗɗima haalde wolde mabɓe wotere nde fuɗɗi koɗo wolde mabɓe ari weni fuɗɗi koɗo Palestine ɗo sibu o Hamas koye mabɓe yalti mais an haadema jurnat toon foof a haalino haala premier ministre Égypte o ndu 1949 ndu presque ndu woni ndu fitan mum yoɓande eɓe tuuma ɗo holɗo ɓe battindi ɗon ma en gar hen ɓe battindi ɗon mbimami ko nde ɓe tuuma nde service renseignement service secret laamu égyptien kañumenne mbaɗa feere ɓoytani muɗum ko hirande wotere fof hen walla jamanu fof hen ɓe mbari Hassan Albana Hassan Albana kam mbari ok wadde konko gurdam makko juur hen juuten par ce que a wi ko 1949 au 5 donc ça veut dire premier ministre Nakrachi wara ko 1948 wadde ke mbino ko ɗum tan ɓe arande ɓe goni koye puɗɗoje ɓe goni koye ñippude takke ɓe goni koye yiilade sembe ɓe goni koye yiilade ñiɓirde ɓe goni koye yiilade ngaalu ɓe goni koye saktude miijoji ko ni fedde fuɗɗorto joni ɓe jogui kadi ko wiyete koyngal konu ndo warande konu hono konu ngu wattini oɗo ɗon fedde haade makko warede ni so en duttima e tarik haade makko warede ni ma waɗ yagarta hakkude mabɓe e laamu e ñawoje e soupçon ngaji kadi noon ɗum nani wiye yo dartin fedde nde walla yoɓe garu ɓe jalta e ɗum ɗo henne par ce que Gamal Abdel Nasser so laamu yim wiyata ko yoɓe gara ɓe janta e muɗum ɓe mbaɗa ko union nation gurnuɗo henne ko wiyete ko gouvernement union national tan kadi ɓe keewi sembe ɓe keewi sembe ha diwtiɗo fonno haade joni kadi omo siniri ɗeɗon gueɗe o wi kanko inna ihwana al ihwan al muslimina da'watun salafiyatun wa dariqatun sunniyatun wa haqiqatun sufiyatun wa hay'atun siyasiyatun wa jama'atun riyadiyatun wa rabidatun ilmiyatun wa thaqafiyatun wa sharakatun iqtisadiyatun wa fikratun ijtimaiya ɗo kadi omo kanko Hassan Albana ɗum ɗo ko e defte makko yalti koye miiciyankagal makko yalti koye nder miijoji makko no yiɗi fedde nde no wonir en kaali dow ɗo ko wi ko wawa gasde en mbi tawa en limin ɗum o wi kadi inna ihwanal muslimina ko da'watun ko noddandu salafiyankagal pawindu e dow timtade e yawtunoɓe mawɓe men adinoɓe wurde gurdam mawɓe men adinoɓe salafiyankoɓe salaf mi winoma e jewte men ɓennuɓe woni adinoɓe ɓe tawtornoɓe yonto nelaɗo ɓe noɓe gurduno ni e noɓe gurirno diine o ni e noɓe ɓamtirno l'islam o ni koye ɗum wiyete salafiyankagal salaf noon ko julɗo fof ko salafiyanke so rewi e ndin mais hay julɗo fof kay ko frère musulman eyyi sa pourquoi différence uji ɗum ɗon différence uji ɗi addata ɗum ko ceerno kala walla gando kala so ene faccira qur'ana walla ene faccira hadis jogo yiyande muɗum pelle mbimami ko certugol e pusgol pelle e adde gomiyon e pelle e laaɓi fuɗɗima caggal nelaɗo seeɗa tan sallallahu alayhi wa sallam o wi joni ko ɗum noddandu fawide salafiyankal e ɗariqa e lawol sunna taw koye lawol sunna e haqiqatu suufiya e suufiyankagal gongira e gonga ngal
omo haala hen o wi ɗene jiya e nder maɓɓe kamɓe hewanul muslimin en ko haqiqato suufiya sibu mbere neɗɗo wona juulɗo ɓendude il faut ko jamba wadde wowde ruuɗade woni gueɗo o jogo woni jikkuy suufiyankagal ngal taw wona ngal ɓe kaɓoto hande ngal eyyi wa hay'atun siyasiyatun tawa kadi ne jogui heblo mbadi ɗum ɗo ene science no waɗirta politique muɗum wa jama'atu wona kadi rendo dental timmugal riyadiya tawa ene waɗi coftal wa rabidatul ilmiya wa thaqafiya rabidatul ilmiya wono jokkodiral gande tawa ko gande science e fof e pinal e jogade faggudu chaque taw ko société ji wona ɗum ɗoyeji faggudu yankoji bimanas par ce que ko mission te mission mo ala moyen kam mo ala moyen wawa yaade e fikra ijtimaiya jogo miiciyankagal wawde jogade rendo ko politique ɓe mbaɗata sibu kamɓe nde ɓe mbaɗa interdire e nder Égypte ɓe gadi waɗede interdire e haɗede wodde foof ko Égypte e Syrie e Arabie Saoudite yo Arabie Saoudite koɓe salafiyankoɓe kamin mbiyata ko salafiyankoɓe salafiyal wahabiya te koye ceerno maɓɓe o biyeteɗo ibne Abdoul Wahab o koye muɗum ene wawi o ƴoogi miijoji kanko Hassan Albana kamɓe koɓe salafiyankoɓe waɗa toon interdire e Syrie e yonta ɗum en Hafez al Assad bamum Bashar al Assad machallah joni noon so tawi hankadi ne ari ha ɗon ene wayno en kalino wona dirtugol makko ngol omo ɓeyde hen kadi kanko Cheikh Hassan Albana tengtina omo tengtina wonde ɓamtugol musidal juulɓe woni ko ene addana musidal juulɓe ngal wonde ha laato woni musidal juulɓe manam jokkodiral juulɓe ihwanul muslimin mbiɗa holko seerno ɗo juulɓe waɗa fof tan mbiyata Allah jomiraɗo o wi ko bisimillahi rahmani rahim innamal mu'minuna ihwa joni noon tawdi ko juulɓe ko musidal kamɓe ɓe yiniri fedde mabɓe nde musidal juulɓe ɓe jiiɗi ko mobde juulɓe foof o wi ko ardi foof o limi ɗeɗo toɓɓe albuudu an mawatinil khilaf woɗɗitade gindi walla nokkuji luure yoɓe goɗɗo ɗum buudu an hayatil ayani wal kubara mais woɗɗitade gindi walla woɗɗitade luure nokkuji luure waɗi luure hono ɗum ɗo joni république aji meɗe joɗen ɗi ko nokkuji luure kadi e kamɓe koye mabɓe yoɓe goɗɗita ɗum kadi ɓe goɗɗito kadi ne ko wiyete jagorde mawɓe wonnoɓe ɗo hanki ɓe ko kañumen tan goni jooɗiɓe ko kañumen ciinata kañum mbaɗata fof ɗum kadi koko dogate kadi buudu an ahzabi wal hayat rokkitade woɗɗitade kadi pelle biyeteɗo ko politique en haya ɗum ɗen tan e pelle e peccoɗe e gomyon ɗum kadi koko woɗɗite al inayatu bitakwini wa tadarruji fil khutwat ɓe daro kadi ne e yuɓɓinde e wawde heblude e ɓedde tolnoji e kala nde neɗɗo yettitolno e nder noɓe jangguiti noɓe kebliti mabɓe ni fof kadi ene jeeya hen ithar nahiya al ilmiya al intajiyati ala daiyati wal ilanat ɗo ko eɓe cupto kadi ne kamɓe eɓe cupto e nder gueɗe ɗe wonde rewidade gandal science jangge ha wawe e soñcinde hen gande e rewidade kadi ne ha elanatuji mabɓe kala ko faari e jaydeji mabɓe e caktugol mabɓe wawa saktade e yuɓɓudi mabɓe ɓe dutto kadi ko shaddul iqbal min alshabab hirjinde sukaɓe ha gara naata e mabɓe soɓe nde ɓe jahanno ɓe mbaɗa dawaji mabɓe ɗi soɓe gaari e guure meɗen walla ɓe gaari gara koye sukaɓe tokos janggoɓe jiyani ndewe mabɓe ɓe hen ne jogui defte piili kalaji mabɓe ne mbaɗi ni hen eɓe jaaha eɓe jogui jiye mabɓe jiye mabɓe to banggue kala fedde ene jogui cuɗari muɗum no suɗorto mais min sahaji mbiɗa yiya comme par exemple des frères musulmans seɓe mbaɗa dawa ɓe gaari e nokku so neɗɗo ummima to aɗani enen fuurankoɓe enen gandi teddugal so neɗɗo ummima to addinimoɓe ndefu taw ko debbo mo jaaki mabɓe e mbiyata ko moƴƴi kamɓe keɓe jogui ko mabɓe ñamen eyyi est ce que ɗum aussi aɗa andi omo ara ɗo e ɗeɗo toɓɓe omo ara e toɓɓe goto joni ɗo maɓe arani ɗo ene ko kalta ɗo ene ko mi haalanma ɗo ɗum yalti aɗa andi ɓe mbi ko heblo gandal e heblo wonde soofa ya won harbiyanke bawɗo o haare ɗo mbawɗa wonde fof ni hen sahaji aɓa tawa heɓ mabɓe ko janggoɓe karate
ɗin yontaji tumaji koɓe keɓata tan ko on heɓla militaire uji ni ɓe jogoto ko par ce que eɓe jogui financement mabɓe eɓe jogui wombuɓe ɓe so yeehi ha juuri hay CIA ma waɗ ɓe infiltré watta finance ude ɓe joni noon kanko Hassan Albana ceerno Hassan Albana weelu yo Allah wone makko o fecci tolnoji noddandu ndu e pecce tati o wi ko ardi foof ko tarif takwin e tanfid tarif woni andinde mission o ko yahata ko takwin woni heblude waɗede heblo formation ngaji kala terre mabɓe fof koɓe keble tanfid woni siinude hunde nde hankkadi waɗe siine ha laaɓa kanko Cheikh Albana o haali e nder ɓatakeji makko e nder bindi makko o wi arkanu bayatina asharatun fahfaduha doosɗe ɓe neɗɗo ene wadda e maɓɓe gundo bayodiral mo baya ha gara jeyɗa e maɓɓe ko ɗe sappo ɗe o wi ko ardi fof ko alfahmu wal ikhlas wal amalu wal jihad wa tadhiya wa taa wa thubat wa tajarrud wal ukhwat wa thiqat ɗo noon hankkadi o natana faccirde gotel hen fof ko yahata e nder deftere makko e ɓatakeji makko machallah o wi ko ardi fof ɗiɗo gueɗe sappo so tawi aɗa bayodiri e fedde nde pour mbawa ɗum ɗo ene ko jiiya hen ko famde alfahmu ikhlas laaɓande fedde nde e laaɓal neɗɗo o amalu yaada e golle wonde e jihad ayi jihad yaha tan ken arta yaade ko wiyete yarlitare fittandu ndu rokka ɗum fittandu muɗum o taa ɗoftare e ñiiɓre e subat tajarruɗo oɗo wona kadi no cuusal ciinugol ni wol ukhuwa e musiɗagal jagga kala jeeyaɗo e frère musulman yo ɓuurane e fof mbo jeeyaka hen non ɗum ko hankkadi ko haɓe ha so tawi gonduɗa koye laamuji biyeteɗi laamuji kefeeru ɗi so yeehi ha ɓooyi maɓe pacciroy ɗum wathiqatu e hoolare machallah mi sikki est ce que hojomaji men onata goɗɗani ɗo joni en goni en kaali ɗi goɗɗi eɗen mbawi dartinde yewtere nde sa yiɗi rogere wonde nde natano en ko wiyete ƴewde hankkadi taaɓe mayre en gandi holi gonɗo Hassan Albana en gandi no fuɗɗori en gandi fiɓde mabɓe e yiyande mabɓe l'islam joni so ɓenni ko caggal nde warhe nde lomtoyto ko won goɗɗo lomtotomo suuɗa darto seeɗa seeɗa kono arata ko Seyyid Qutb Seyyid Qutb noon on ko kañum woni micciyanke mabɓe ɓurɗo mawnude on miijoji muɗum ko kala mbo yaadani e miijoji mabɓe ɓi tawi ko ɗum leydi tawi ko ɗum neɗɗo koye hefreɓe limate ƴiƴa mum dagima on ko Seyyid Qutb on ko Seyyid Qutb ɓen o mbiya kadi ni haɓe jaaha ɓe ceerta ɓe pecco e nder andi ɓe dañat caɗele kewɗe ma en gartu e caɗele ɗe e hol leyɗele ɓe liggodiri hol pelle aduñankoji ɓe liggodiri holtoɓe dañata jawɗele mabɓe hol ɗuji mabɓe sa yiiɗi ma en gartu hen inchallah mbi sikki ma taw ko hojomaji joyi kiddirano ɗen mataw mi rokkette tan fartagui mbayen ɗen ɗo Seyyid Qutb ɗo tan inchallahu rabbi yewtere men fuɗɗiroro koye Seyyid Qutb noon mbiyata ko kanko woni le plus grand penseur des frères musulmans d'accord y a pas de souci inchallah je pense ono hoore muɗum mayen garoy hen inchallahu rabbi ɗum an hoore maɗa wawi wadde hen investigation sen gari taw aɗa anda namde ma no jarata inchallah moƴƴere Allah e maɗa kono mbirumami ni tan en calmini dendagal bandiraɓe men fuutankoɓe eɗen kirjini yimɓeɓe kadi ne fandare meɗen ko yimɓeɓe paam ñookiɗe e l'islam e jiyanɗe gonɗe e l'islam e pible l'islam fedde hen foof ne jogui no yirata julɓe heddiɓe ɓe hay suufiyankoɓe ne jogui no jirata kanje ɗeɗon pelle eyyi e peccoji ɗi tawdi noon enen ko en addanteɓe foof ken addanteɓe ken jaɓɓotoɓe kala ko eɗen jaɓa yataw ne yaade pinal men e rendo meɗen e needi men e jikkuji meɗen mbawen ɗum ninde duɗe men ha joni keddi mi wiyanama ñanden
sa yeehi tulde dubango ko noon kadi guri keddiɗe ɗe fof ma taw toon jangguinoɓe ɓarnoɓe Mamadou Lamine Sow ko joom duɗal ɓi joom duɗal donɗo gandal ɓarɗo guila ene yaare duuɓi 27 walla 6 te ko ɓarno ha hande ɗo gonɗen ɗo e Mamadou Samba Mamadou ceerno makko wiyete ko Abdoul Mamadou ko bawɗo Qur'an on o janggo Qur'an ha dande nde natti wawde haalde Allahu Akbar o janggo Qur'an ha dande nde natti wawde yaade hakkille mbaw ko Qur'an est ce que yo Allah yombu ɗum ewa eɗen ñagonoɓe Allah moƴƴere yimɓe meɗen ɓe yoɓe janggunoɓe jangguirtuno ni wonda e ƴellitare jangde mbaadi kesiri jangguirde ndi ene wawi nannede hen kono so ndi lundima jikkuji meɗen e miijoji meɗen e gurdigu men hakkude men e rendu meɗen yimɓeɓe kadi poti ƴiwtida ɗum no fewi sibu en potani wontude tuubakoɓe gaddanoɓe meɗen pini mumen e jikkuji mumen jikkuɗen jikkuji mumen so en mbaɗi joni baalaji ɗiɗi yaaruɓe diine ɓe e nder rendoji men enen ɓaleɓe ɓe jiɗani haydara ɓe pofirta haydara so wona arabagal e gonka arabagal yaaruɓe farese ɓe e engele ɓe e ɗen leyɗele pofirta so wona tubakiri e gonka tubankagal firti ken sayoɓe wadde min sum fami ɗo jiɗɗa wiide e wonde kala nen mbaɗa kam jaadinen hen en wona forcément wona ala e sago gonten arabeɓe wona ala e sago mbawen ƴetten koɓe gaddani men fof gadden ko oto feeñi to en suɓima toon miijiyankagal mum e yiyande muɗum diine l'islam no ene laynir ɗum e nder aduna o tawi kadi ardata koye silama mum walla e ɗum ɗo muɗum walla koye ferel muɗum ardata walla koye jikkuji mum addata eɗen poti miicidade ha ƴeewen enenne mbere eɗen poti jabde walla en pota sibu ganden ko wiyete dendagal ko yahata ɗo e dow leydi ndi ɗo pelle mawɓe men adinoɓe kamɓe fof ɓe potti hen Cheikh Maral Fouti nde o yeehi Makka nde walla nde Souleymane Balen guuri nde eɓe ganduno salafiyankagal no woodi eɓe ganduno ɗeɗon gueɗe nde Cheikh Oumar ari nde yeehi ha Makka tawi toon salafiyankagal tawi toon wahabiyankagal artirani ɗum tijaniyankagal mum yaaro ngal ko ngal artiri machallah Cheikh Ibrahim Niass yeehi ha toon nde artiri kono yarno ko ɗum arti ko ƴeewi ko ɗum ko El Hadj Malick Sy ko noon waɗi nde yeehi nde ko nawno ko yaadi ɓe diine o ɓe dontini men ko diine jaaduɗo e jikkuji meɗen jaaduɗo e gonka meɗen sibu diine o en potani ɓorade ha laaɓa beddoɗen hakkillaji men ha laaɓa beddoɗen ɗuji men ha laaɓa ala wonko diine o newnani meɗen diine o wiyani yen ɓooro ha laaɓa tan ndewene muɗum meɗen ɗum nini ala ko yo en ñawir hakkillaji meɗen no Allah yaɓirni yo en mbaɗir noon mbawen wurde gurdam ceniɗam rendo men wasa dalƴude rendo men wasa herƴude gañgu wasa heeje rufƴijo magu wasa hewde goɗɗodiral e ceerodiral wasa wonde tawi kadi taw koye diine goto machallah mawɗo Abou a jarama no fewi kadi vraiment woni waaju kadi woni kadi vraiment haala ko ganduɗa hoorema kala ketti ɗum en foti wawde famde wonde woto neɗɗo o wota ɗaay ha goppa ko gonɗa koye dow muɗum ya tinno jaɓɓo foof ko ari kono noon kala kala jaɓɓo keddoɗen ñantule meɗen min hande mbaɗmi ko ñantugal mabɓe machallah keddoɗen e ñantule meɗen wallahi keddoɗen e comci meɗen keddoɗen e gongaji men keddoɗen e jokkereji men en ɗam keddoɗen e pine meɗen enen kay boni yoni en mbaɗani hay madhab goto te eɗen ponno wadde madhab laawol ngol gandanɗa eɗen ndewa hono no Cheikh Amadou Bamba ni so waɗino joni madhab e ñawoje makko o ɓeeti sharia o e ñawoje makko ne yarani tan ɗeɗo fof ɓe kalantuma ɓe jeehi toon ɓe tawi toon ɗiɗo miijoji e ɗiɗo dillereji kono ɓe gartirani ɗum ɓe gartiri koko heƴata e rendo men ko machallah ɓe duttiti kadi ne ɓe gartiri mbimami koko heƴata e rendo men ko koko yadata e jikkuji men ko koko yadata e peewal meɗen ko machallah mawɗo Abou a jarama bandam musidɓe tedduɓe émission meɗen mo ganduɗon ma ko gande jarale haaɗi ɗo hannde inchallahu rabbi alkamis paaɗo ma en gartu e yewtere wonde nde ganduɗon ma ko garten ke tigui rigui mo ganduɗon ma ko kañum lumti mo ganduɗon ma ko kañum woni Cheikh Hassan Albana so Allahu lamɗo jaaɓi inchallah ɗum kadi jokken golle saabu no wini hen yewtere foof ene wawi taw ma en mbaɗa hen laabi ɗiɗi laabi tati laabi nayyi ha ɓeyɗen famminde yimɓe ene wawi taw fonno ƴettude ko ne heewi kono mbatten tan ko dogue seeɗa ɗi ganduɗon ma kina ɓe ene wawa famminde yimɓe ɗum noon inchallahu rabbi dokkodiren adi saaha goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh